on était encore sous le choc. Miɗon gonduno e sunare sahande o fitina wari ɓeydani ɓiɓɓe leydi ndi holko woni nafa gollidal konu bene eɓe Amerika gollidal ngal ɓe manuno sannen ko gallandal woni e kunɗe amen ko gallandal woni e kunɗe homokal ɗum waɗi minen pelle daraniɗe hakkeji neɗɗanke miɗon noddi gouvernement o kañum e horejo leydi ndi ɓama peeje gam ɓeydude ndenagu e nder Benin on alhaali ɓeɓe kaani gollidinde e ɗe leyɗe ɗiɗi kerodirɗe e maɓɓe ɗum woni Niger e Burkina Faso eɗen andi ɓe belda sannen e tinnoɓe ɗaɓɓa nanodiral hakkude maɓɓe gam no ɓe mbawiri haɓude e o rafi ndenagu tawe ɗum jiiɓodirali e politique nde wonno noddali wakkati fof kisal wala nafa so tawi kulol ɓiɓɓe leydi ndi ana jokki ɓeydade sabi ɓe kuliyankoɓe ana mbawi hippade wakkati fof nokku kesso. Quelle sera la prochaine cible?